nokkure kunu ardotonde kawtal kunu ko be leyɗe sahel woni AES darnama to ñame nder dakorgal kunu weyo temedere e goo ɗo kunu kuuɓe e gollanaynoɓe barkan gonno e gardigu nde joɗorde état major dendinde burkinajo goto wiyeteɗo colonel Eric Dabiré o teskima e gardagol diwan kunu jegabo to funnangue Burkina Faso nokkure tawande e nde kuliyankoɓe ɓuri tampinde ko fewti e janguji mabɓe so tawi état major o fuɗɗima golle wiide Abdourahmane Tiani ko lutti ko ko jonnugol ɓen kunu ko be alaji kabirɗe hollite Ibrahima Traoré alat ɓennuɗo o e wiide horejo laamu fadde o Burkina Faso kala leydi taw andi AES namdoto kabirɗe ɗe ɓe ndendi bataillon arano Burkina heɓlike ɗiɗaɓ o na e heblo hemo wawi fuɗɗade golle e nder lebbi ɗiɗi ɓeydi hen Ibrahima Traoré kono tan golle kono dendade ina jokki gila e lewru goɓuru nde hitande ɗo ñande nde ngal kawtal konu darna ngal kawtal ma jogo fodde ujunaji 5 e konunkoɓe